Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗum ɗo woni alluwal battegal sa juuli darɗe ma ɗiɗi so farilla so naafila ɗum ɗo janngata heen nde wonno julde subaka farilla ko ɗiɗi wadde sa juuli ɗiɗi a timmini ɗum ɗo janngata tusbar ko nayi ɗiɗi gadiiɗi sa jooɗima ɗum janngata darde nayi ɓiire nde sa jooɗima jonde ma nayi ɓiire nde ɗum janngata wadde juuli wa tan ko farilla eko wona farilla waɗe taaya e waɗe farilla waɗe sunna paami janggen ɗum wonɗo ko attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ɗo haaɗi so timmi noon ƴeewa kala sahaara mo jiɗɗa wadde heen mbaɗa heen hayso ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama salli nani calmina yo Allah wallu yaade hen ƴette kuɗi moon e karre mon ƴette maji toon yo ɗiggu yo ɗiggu yo ɗiggu ko musidɗo moon giɗo moɗon saabi Allah yayali ko Sénégal a saggi noon noddu en e 00 221 77 906 14 81 ha noon janngo heeno ɗo mbaɗa wonde fof so Facebook so YouTube so denta gonɗa jangga hen naftoro hen waɗa hen ballude ma e jinguere ma ɗum tan ɗaɓɓireɗa waɗa hen ballal ma e jinguere ma nde fadde bawɗe ma so Orange Money so Wave so Western Union gara waɗa hen gara e numéro he kaala indema yettere ma waɗi hen ballal saabi Allah ni foti yo Allah wallu yaade hen wassalam.